السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا جل به دنتال سنوبول الجاب ينغستي إن شاء الله درس من أو درس من دفتر محمد تقي الدين الهلالي نقول موضوع كريد أهالا رما حزب الرحيم على نهور حزب الرجيم وني دفتر الشيخ عمر الفوتي تاني من الشيخ عمر الفوتي إن دواد إن wadde ramfore wallitde lawol seku tijani e haluji muɗum koye ɗum ɗon ko hen gonɗen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. بندرابي رنغر سيد افتري شيخ الإسلام محمد تقي الدين الهلالي كان شيخ محمد تقي الدين وفي تفسير الخازن ما نصه أنا تفسير الخازن لدى دفتر ويرهن لتفسير الخازن أنا لدى دفتر ويرهن لتفسير الخازن وي ان اينا هن قال ابو بكر الاسم ودو غندو وي اولياء الله هم الذين تولى الله تعالى هدايتهم كان ابو بكر الاسم يعني بالصاد وي ولي الله ko Allah woni kedde fewnudebe wata wallul qiyam bi haqqil ubudiyya lillahi wa da'wati ilayhi kambe ne nde Allah hedan mabbe to bangi fewnudebe kambe waliyabe be kambe ne be kedani Allah to bangi darade e haqqeji njiyagu hakkunde mabbe Allah njiyagu mabbe ko be ngoni jiyaagu mabbe ko be ngoni jiyaabe Allah ko e noddude kadi feede jomiraado subhanahu wa ta'ala wa aslul wali wi lasli wali min al wala'i koy wala ko wi'ete wala huwa kanko faandi hen ko al qurbu ko qadaade won nusratu e wallude kanko jettido maana wila wala o ko qadaade qadaade neddo won nusratu e wallude dum ren gandi no biido den ni waliyu neddo kumo dawgal ko badido debbo taw ko bamum wala taw ko minum wala taw ko mawnum wala taw ko bi bamum cawndi dum o wi wo wal qurbu won nusratu ko badade e wallude o wi fa wallahi o fa waliyullah o wi waliyu allah والذي يتقرب إلى الله بكل ما افترض الله عليه
wi wali Allah ko kala mo ganduɗa ene ɓalloro Allah dennangal farillaji ɗi Allah farlo e farlimo farle makko ɗi somo waɗaɗi o moƴƴina anniya omona totta farillaji Allah ɗi koko Allah jomiko jeyɗomo ko farle makko omo totta ɗum ko farle makko ko wayakuna mashghulan mustaghilan wayakuna mustaghilan billahi mustaghriqal qalbi fi nuri ma'rifati jalalillahi ta'ala. Wi o laato kadi ko coklirɗo kanko wali o billahi Allah o taw o sohlir tan ko Allah mustaghriqal qalbi ta ɓernde makko nde ene yooli fi nuri ma'rifati jalalillahi ta'ala ta ɓernde makko ene yooli e annore gandal Allah. Fa in ra'a dalail qudratillah wa in samia fa in ra'a dalail qudratillah so yi o yiyata ko dalilaji kattanɗe Allah wa in samia ayatillah so nani o nanata ko ayeji Allah wa in naɗaga so haali naɗaga bissanayi alallah so haali o haalata ko mantude Allah wa in taharraka fi da'atillah kala nde o dilli e dille makko ɗe o dillata koye ɗoftade Allah wa in ittahada fima yuqarribuhu ilallah so tinnima kadi o tinno e kene ɓallinamo e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala la yaftar an zikrillah ko amata gaga jangtade Allah wala yara bi qalbihi ghayrallah ɓernde makko yiyata hen ko wona Allah fa hazihi o wi ɗum ɗo sifatu awliyaillah ko ɗum woni sifa waliyaɓe Allah وي وإذا كان العبد كذلك كان الله وليه وناصره ومعينه وي مسجد الله أوس سفر من داني سفاي دي وحالي دو دي وي مسجد الله أوس وينون جيميرادو ونركو ولي بل ولي مكو ونركو كيد مكو ون بلوما اي ونا دكو ما نصر أول يعني ناصره بلوم بل المعنوي ينكيول ومؤينه بلوم كد بل المادي ينكيول الله تعالى جملة سبحانه وتعالى بي الله ولي الذين آمنوا ودل نري كجملة بي الله ولي الذين آمنوا وقال المتكلمون حال هاليدون وقال المتكلمون حال بيكالي بي ولي الله متكلمون بيكوان بأبادك وفلسفوجي وقال المتكلمون حالا بن بي ولي الله ولي الله من كان آتيا بالإتقاد الصحيح كو ندو جهوي الله تاو كو فيم دي سلوند فيم دي سلوند تاو سمويا تاو كنكو حفير الدين مكو او مهدوم كو فيم دي سلوند فيم دي سلوند رنغاندي بو فيم دي سلوند كم فوري واندي koye qur'ana e sunna kamɓe noon ɓe mbi man kana asian bil itiqadi sahih al mabni ala dalil tawa fimde makko nde ko sellunde kadi nde maha koye dalil wa yakunu atian bil amali salihati ala wafɗi ma waradat bi sharia kala nde o waɗata golleji moƴƴi o ƴewata kono sharia wiiri holko woni sharia ko Allah wi nelaɗo wi o ƴeewa golleji makko ɗi o waɗata ɗi o ƴiisndo ɗumen o fonda ɗumen heen wa ilayhi l isharatu ko heen woni jopandu bi qawlihi ko ɗum ɗon jomiraɗo jofi allazina amanu wa kanu yattaqun ɓe mbi ɓe woni dalil maɓɓe heen ɓe mbi ko ɗum ɗon jomiraɗo jofi heen allazina amanu ɓeɗon gonɗinɓe wa kanu ɓe laatima ɓe ceerani yattaquna yani ɓeɓe yattaquna ɓe goɗɗito bakaruji ɓeɓe mbaɗa jamiroji wi wahuwa annal imana mabniyun ala l itiqad saabu limanagal neɗɗo maha koye fimde saabu limanagal wawata sellude so tawi neɗɗo fimde mum nde moƴƴani tawi ko fiɓi ko o moƴƴani omo fiɓi piɓle ɗe ganduɗa ko te ganduɗa ko muta naaƴida ma diinil islami so tawi o janggi holko woni limanagal e l'islam o andi omo waɗa pratiqué kala ko limanagal namdi
kono non kanko omo fiɓi piɓle bonɗe ɗe ganduɗa ko contre dine l'islam ko piɓle ɗe ganduɗa ko mutanaaƴide wonande l'islam lutodiroje l'islam eyyi ɗon kamɓe ɓe mbi ko oɗon limanagal makko ngal sellata saabu ɓe mbi ko wa annal imana mabniyun alal itiqad wal amal yani imanagal maha koye fimde neɗɗo e golle mum wa maqamu taqwa ko kañum woni ko kañum woni martaba kulol Allah ala ko haala ɓamti ɗon o wi ɓe mbi o maqamu taqwa martaba kulol Allah huwa an yattaqil abda kulla ma naha Allahu anhu ɓe mbi maqama kulol Allah ko neɗɗo kala nde o rentoto kala nde o hulata kala ko Allah haɗi kala maɓe gasi qala al jamal wa fil khatib ma nassuhu ene nassu muɗum wa naqala an-nawawi fi muqaddimati sharhi al muhazzab an al imamain al shafi'i wa abi hanifata o haali ɗo enne ko ganduɗa ene deftere wiyetede Khatib ko ganduɗa ƴiyal muɗum ko o eggi ɗum koye Nawawi fi muqaddamati sharhil muhazzab anil imamaini shafi'i abi hanifata radiallahu anhuma anna kullan minhuma qala kala goto mabɓe wi isa lam takunil ulama'u awliya Allah fa laysa lillahi wali ɓe mbi tan tawi anduɓe yani dine l'islam ɓe anduɓe sharia hulɓe Allah aynitiniɓe ɓe ɓe mbi ɓeɗon de so tawi tan gona waliyaɓe Allah yen gandu wonde Allah ala waliyaɓe leydi he saabu wona ñangotoɓeɓe gonata waliyaɓe Allah wona dabotoɓe ɓe ɓen kam contrate tan koye ñangotoɓe eyyi wona kadi anduɓe kadi woɓɓe kadi gandal men kadi tawa jotodirani e gonɗingol Allah haydara o wi wa zalika fil alimi l amili bi amalihi ɓe mbi wali wonata koye gando mo ganduɗa ko gollirowo gandal mum wa qala al qushayri haali wi min sharɗi l wali ene jeeya e sharɗiyeji waliyu an yakuna mahfusan nde wali o wonata ko deneteɗo kama anna min sharɗi nnabi an yakuna masuman ene jeeya e sharɗiyeji annabi kadi kañumne hono no woniri ene jeeya e sharɗiyeji annabi nde wonata deenaɗo fa kullu man kana li shar'i alayhi itiradun fa huwa maghrurun yani mukhadi'un o wi kala mo ganduɗa ene fa kullu man kana li shar'i alayhi itiradun kala mo ganduɗa ene sharia ene fali ɗum fa huwa maghrurun on ko yani ko komtaɗo yani on ko maghrur ko komtaɗo mukhada un hay sinno jomum noon ene waɗa ka kawisaji ne waɗa karamaji so tawi tan o ƴeewama o tawama oɗo de kañum wondaka sariyaji jomiraɗo ɗi wondaka julde wondaka horde wondaka ñawoje saria wondaka ruttade ne ƴeewto dina mum eko Allah wi eko nelaɗo wi oɗon hay sinno o waɗi kawisaji o diwi hakkude leydi ndi asaman o hay sin jiimo o addani en ɗo yimɓe wiyan oɗo ko annabi kaari oɗo ko annabi kaari omo holla en fo mbiyaten tan ko oɗo tawde o respectani sariyaji jomiraɗo ɗi mbiyatan oɗo mbiyaten tan ko waliyu cheyɗani o wona waliyu Allah kam fa huwa maghrur ɓen noon goni homtaɓe ɓe waliyaɓe cheyɗani ɓe eyyi komo haadi un ko koddotoɗo fal waliyu ɓe mbi waliyu ko huwa allazi tawalat afaluhu alal muwafaqa ko mo ganduɗa golleji mum fo ene ndewodiri yani e hawrude eko nelaɗorewde ko nelaɗo sallah alayhi wa sallam yani yamiri eyyi hawrude eko Allah subahanahu wa taala yamiri eko nelaɗo sallah alayhi wa sallam yettini nazaratu tamhis fi hadhihi nuqul o wi wo fi hadhihi nuqul masaila yambagi attanbihu alayha
o wi ɗiɗo masayiduji ɗi kalɗen fof gila e Bayda wi ha e Abi Bakr al Asam o wi ɓeeɗo fof ene foti ƴewtede haala maɓɓe ka no foti ƴewtede yani haala ko kalanɗen gilnani ka o wi haala hen fof ene foti ƴewtede masalan ɗiɗo halluji ɓennuɗi o wi ene foti waɗede tamhise ɗe foti laɓɓinede fi haasi hinno ɓuule ɗiɗo geɗe ɗe eggaɗe ɗe o wi fi haasi hinno ɓuul ɗeɗo geɗe eggaɗe masailun ene waɗi masalaji yambahi attambihu aleyha ene waɗi hen masalaji ene hani neɗɗo findina hen hoore mum al ula masala garanijo o ɓawlul baydawi kongol baydawi holko baydawi awliya allahi allazina yatawallawnahu bidda'a wa yatawallahum bilkarama waɗiyaɓe allah ko kañum en yani goni heediɓe allah to bangue ɗoftare allah kadi ene heeda e mabɓe to bangue rokkudeɓe karamaji kamɓe noon so tawi ko sufiyankoɓe soɓe kaldini tan firti ɓe kalata ko wadde gueɗe kawniɗe wadde gueɗe kawniɗe ha yimɓe jiya yani jomum ha wiye kañum ko waliyu o wi in kana yuridu o wi so tawi oɗo Bayda wi so tawi o muuyi bil karamati so tawi o muuyi e karama mo haali ɗo wonde so tawi so tawi kamɓe soɓe keedani jomiraɗo ɓe ɗoftima ɗum jomiraɗo kadi kañumne yoɓiraɓe ɗum rokkudeɓe karamaji o wi ɗum ɗo so tawi o muuyi hen ko karama in kana yuridu bil karamati so tawi o muuyi e karama o annahu yukrimuhum fi duniya bi tawfiqihi allah ene teddina ɓe aduna saabu rokkudeɓe tawfiq wa ta'yidihi e walludeɓe woluɗfihi e nawwe mum wo fallihi e ɓural mum wo ihsanihi e moƴƴere mum wo kasarati ni amihi heewde nemaji mum alhissiya nemaji ɗi ganduɗa ko coeteɗi tineteɗi ɗi ganduɗa junngo memata yitere yiyata walma alhissiya coeteɗi jaanomi wiide ɗi yitere yiyata ɗi junngo memata wal ma'nawiyyati ɗi ma'nawiyankoji ɗi ganduɗa yitere yiyata junngo memata o wi fa huwa sahihu o tawi haala makko ka mahi koye oɗo bangue karama o ko fandi hen ko tawi koye oɗo bangue mahi ɗum ɗon haala kane selli woni kano noon yuridu bil karamati mas'uliha alayhi al mutakallimuna min annaha harqul adati fa huwa ghayru sahih o wi haala Bayda wi kaɗo so tawi tan ko wiɗo karama ko allah ene yoɓaɓe karamaji wonde kamɓe so ɓe keedirta e allah ko ɗoftade allah caggal ɗum allah kañumne adda e maɓɓe karamaji firti tan kadi ene wayno hunde nde ko mathématique so tawi tan ɓe ɗoftima allah tout suite yoɓe cabbo karamaji ma gar ɓe gona e wadde karamaji o wi tawi ko oɗon nasariya tawi ko ndeɗon yiyande fofo hayru sahih ɗum ɗo oɗon nasariya sellani o wi woyinkano noon yuridu bil karamati so tawi noon o muuyi eyyi o kon ɗum woni ko wi ko so tawi o muuyi ko bil karamati masɗuliha alayhi al mutakallimun ko ganduɗa ko kamɓe haaloɓe ɓe tan ɓe mbaɗi hen isɗilah maɓɓe moƴƴitin ɗum min anna ha harqul adati woni karama ko harqul adati ko jomiraɗo subhanahu wa taala sawdire harqul adati woni jomum ene waɗa ko seeki aadaji jiyan ɗum ne yaha ñaama jeygol walla jiyan ɗum ene waɗa pontoji ne tufaye gaɓɓule mum walla ene jagga paakaji ne feŋa e koye mum geɗe baaɗe noon tawi ko isɗilah makko o faandi e haala makko he karama ko geɗe baaɗe ni ɗe huruɓul aadaji ɗi o wi fofo hayru sahi haala makko a sellani o wi li anna al adata tuhragu lil muhiɗɗi wal mubɗili woli sahiri wal kahini o wi saabu ɗeɗo kalisaji aada o ene seekane wonande muhiɗɗi wonande gonɗo ɗo mo ganduɗa neɗɗo ko waliyo allah to oɗon waliyagal muɗum ko respectude ko allah wi ko eko nelaɗo wi ko e nunɗude hen e laɓɓinde hen ɓernde muɗum e laɓɓinde ɓernde muɗum hakkude mum e allah eyyi on ene wawi daña karamaji on ne wawi daña karamaji o wi kadi wol mubɗili hay neɗɗo bonnowo
woni sahiri hay neɗɗo bileejo wal kaahine neɗɗo wage ɓe fof ene mbaɗa geɗe kawniɗe kono ɓeen tawata ko waliyaaɓe sheyɗani. O wi wa dajjali l ashar wal akbar, dajjali pamaro o e dajjali mawɗo o ɓe fof ene mbaɗa kayisaji, sabu dajjali wiyama ko kayisaji waɗata, dajjali so aroyi ko kayisaji o jogoto. Wolil kuffar hayi heferɓe ngannduɗa ko yorɓe kos, yaroɓe sangaraji ngannduɗa ko heferɓe yorɓe kos, aɗa faami heferɓe pire, kañumen ene mbaɗa ene ndeya harɗula adaji adat, eɗen jee ene mbaɗa kayisaji. O wi fayin ɓulta qawluhu tawallullaha biddaati yukhrij man zakarta. O wi aqulu la yustaradu fi lwali an tujra ala yadayi khawarij. O wi fayin ɓulta sa wi qawluhu tawallillah eyi konngol ko wi kadi tawallullaha keedane Allah biddaati e ɗoftaare yakhruj. O wi sa wi noon kadi yoɓe keedan Allah e ɗoftaare, so tawi koɓe waliyaaɓe Allah heedanɓe Allah e ɗoftaare, yakhruju man zakarta. O wi fen ɓulto tawallullah biddaati yakhruj man zakarta. So tawi o wi tan ko so tawi ene waɗi mo aris neɗɗo mo ngannduɗa ko kontor haala makko kaaɗo, biyowo tawallullaha biddaati keedane Allah e bange ɗoftaare Allah. Ɗum kam so wiyama noon jomum ko ɗoftiiɗo Allah. Eyi o wi jom o wi ɓe so mbi noon noon ɓe mbiya yakhruj man zakarta, ɓeɗo ɓe o haali ɗo ko wayno wileɓe en walla kahana en walla mubɗilina en, o wi ɓeɗo fof dajjali en fof jaltat tawde ko heedande Allah bange ɗoftaare. O wi aqulu la yussaraɗo fil wali an tujira ala yadayhi khawariqul aada kama yuridu lmutaakhiruna. O wi kono noon hay sinno neɗɗo o omo rewa Allah, omo laɓɓinani Allah, wona forcément tan ko khawariqul aada jalta e makko, wona forcément. Hay sinno o woni neɗɗo wali Allah pire wona par force tan, yaani khawariqul aada jalta e makko, o waɗa kawniɗe bal ɗaccu, yaani omo wawi wonde wali pire tawa hay kawisaji gooti peñantamo jaltata e makko. Eyi kama yuridul mutaakhirina, hono no ɓeeɗo muyrini ɓeeɗo wattindiɓe no muyrini an yafhamu hono no ɓe muyri ndenoɓe jiiɗi famirde waliyagal ni. Fa inna aksara ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lam taraw anhum khawariqa ma annahum afdal awliya Allah. O wi sahabaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ko ɓuri heewde e maɓɓe khawariquji aada jiyaka e mumen, kaalaka kabraka e dow mumen, kono noon kamɓe sikki ala ko ɓe jeeya koye ko ɓuri moƴƴude e waliyaaɓe Allah. Eyi waqad naqala gayru wahidin min almutasawwifa an aljunayd rahimahullah annahu qala iza ra'aytumu arrajula yamshi ala alma' aw yatiru fi alhawa fala ta'tabiru zalika shay'an hatta ta'ridu aqwalahu wa a'malahu ala alkitabi wa sunnah fa in kanat muwafiqatan fazannu bihi khayra wa in kanat mukhalifatan fazannu bihi sharra. O wi junaydi ko hewe suufiyankoɓe kabri gaga junaydi o wi wonde rahimahullah, o wi wonde so tawi on jii gorko goto ene yaaha e dow ndiyam walla ene diwa e dow weeyo no ndiwri ni, fala o wi ɗum ɗon woto teskoɗe ɗum woto nanngire ɗum ko haydara haa ƴeewmo noon kanko gorko o hono waade kitabullahi e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. So tawi kanko gorko o yaani omo hawri yaani e wonde waliyu joomiraɗo subahanahu wa taala ɗoftaade kitaabe ɗoftaade sunna, eyyi ɗon o wi eɗen mbawi sikkude makko ko moƴƴi jogaade moƴƴinde jikki e makko. So tawi noon ko lulliɗo kitaballahi e sunna nelaɗo ɗon woto en moƴƴin jikki e makko. Fa zannu bihi sharra woni gila anhu aydan eggama kadi gaga makko kanko junaydi annahu qaal, o wi al istiqamatu afdalu min alfi karama, foccade nde wonde neɗɗo pocciɗo
eko Allah wi eko nelaado wi dum buri neddo yiye e mudum ne wada ujunere karama woni ujunere khariqul ada ujunere kawisaji wa sadaqa rahimahullah o wi o gongdi o wi kanko Muhammad tagi dino o wi ujunedi gongdi fa inna Allah lam yaj'al li awliyaihi alamatan tadullu alaihim o wi sabu jomirado o wadanani en e wali amma ko he mandeji en tindina e mumen illa al-iman wa taqwa o wi sona tan limana gal e kulol Allah o wi ko hen tan ko dum tan jomirado wadi wali mandeji waliya mudum ala inna awli ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun ay ndo sifi nde kanko jomirado wi ko allazina amanu wa kanu yattaqun ay waliya be wi ko la khawfun kulul alaami wala hum yahzanuna dum ko jobdunde be joba andi sababu nde waliya galgal kono non hade neddo hade jom en jobeete ndido jobdi hol golle de be golli habe joba andi golle de ko jomiraade wi ko allazina amanu wa kanu yattaqun ay be jogi limana gal timmugal gal be ngoni kete hulbe Allah ko dum wadi jomiraade yobibe ko woni dow ko yobibe yaani wonde be an la khawfun alayhim wa lahum yahzanun be danya moddere de ngamba be shul fa ko han kadi be kulata jonnon as-saniyatu wi dimmiji o e ko halata ko wada tamhis ko tam nazaru tamhis o yowon ko labbinde fi hazihi nuqul de do gede e gaade e bayda wi en e ga e wadbe omo ƴeewa kadi ɓeɗon ne haallujo mumen mbele ene kawri e sharia walla hawrani o wi as-saniyatu qawlu abi bakri al-asam o ruttima e konngol abi bakri al-asam o ko wino inna waliyallahi la yura biqalbihi la yara biqalbihi ghayra Allah inna waliyallahi waliyu Allah la yara biqalbihi ghayra Allah yiha e ɓernde mum ko wona Allah o wi Abu Bakr al-Asam o wi waliyu Allah yiha e ɓernde mum so wona Allah in kana yuridu bizalika kanko Muhammad al-Hilali Muhammad Taqiyuddin al-Hilali o wi so tawi Abu Bakr al-Asam faandi e haala mum kaadu annahu la yara ahadan yastahiqqu al-ibadata ghayra Allah fala yara anna hunaka rabban ghayra Allah wala mu'diyan ولا مانعا ولا خافدا ولا رافعا ولا مهيا ولا مميتا ولا متصرفا على الحقيقة في الدنيا والآخرة إلا الله فكلامه حق كويدو وند ولي الله كوم اون مون غاندو دا ييها اي برند مودوم سونا الله وي ستوي او موي هين كو وند oɗo yiyata wonde Allah ne woodi rabbu ene woodi sona Allah o yiyata e ɓernde makko dokko ene woodi sona Allah o yiyata e ɓernde makko kala ko waasi danji kaɗowo ene woodi hen sona Allah o yiyata e ɓernde makko lesɗinowo ene woodi sona Allah o yiyata e ɓernde makko ɓamtowo ene woodi sona Allah o yiyata e ɓernde makko ala fof bawɗo wurnude sona Allah o yiyata e ɓernde makko ko wala mo mitan so ala fof bawɗo warde sona Allah o yiyata e ɓernde makko ko wala mutasarrifan alal haqiqati fi duniya wala akhirati illa Allah ala fof bawɗo ala fof pirlittoɗo e haqiqa e aduna he e lakara eko battintayi e tagoje ɗe sona jomiraɗo subhanahu wa ta'ala so tawi ko ɗum woni sense haala makko ka o yifa kalamu ngo haqqun so tawi wajhu haala makko ka ko ɗum ɗon haala makko ka ko gonga o wi noon woni kan yuridu so tawi o muuyi hen ko annal wali la yara wujudan illa lillah la yara wujudan illa lillah kama yaqulu ashabu hatta alwujud fa huwa batilun o wi so tawi noon ko wi wali kañum yiyata e ɓernde mum tan yiyata e ɓernde mum hees ko wona Allah yiyata e ɓernde mum he ko wona Allah kala ko yi ko kanko ko kala ko yi ɓe ɓernde makko nangi ɗum ɗon ko yani ko inna waliya Allah wali Allah la yara biqalbihi yiha ɓernde mum ghayra Allah ko wona Allah o wi yimɓe wattul wujud ne kalira ni ɗaɓan en jii ha joni
ما حتى من أبناء جلدتنا هم عند أكو غوري مادن إن جيجين ده فيلم ده فيلم ده وقت الوجود وان ده كم إن ربعت ما بيجيتهم كقالهون ده فالله بيمبياركم إمبابا يده كمان الله كم يجيفوك الله وين دون كارم دون هني أوه يتعب وقت الوجود دم فهو بعد الكمير كمجر وهؤلاء زنادقة أوهيم وقت الوجود كم زنديق أجي woni yimbe suudo be kefer en pennina l'islamagal o wi akhazu hadhihi al-aqidati al-fasida al-munaqidati lil-kitabi was-sunna o wi de do fimde de ganduda ko waddore ta mabud contradictoire deftere Allah ko yeddindirore deftere Allah yeddindirore sunna ne laado o wi wa ijma'i as-salafi de do fimde ko de yeddindirore kadi e hay ijma'u salaful umma min falasifa tal hindi o yibe ngittinde o do nazariya de do yiande waqtul wujud wite ko jiida foko Allah tan won don a wawa yide ko wana Allah ko Allah tan woti haydar goddum wodani o yibe ngitti o do de do fimde ko min falasifa tal hindi be gitti dum koy filosofuji en duuji wal yunani yina e yuna e grek en o wi wa zalika khilaf ma ja'at bihi anbiya Allah dum do ko kontor ko annabaabe ngaddi ko wa kutubillah ta'ala ko kontor kadi defte Allah de wa min aqwalihimul batila o yibe do yimbe waqtul wujud ene jaay haluji mabbe bondi ani ashabu waqtul wujud man wahada faqad alhada o wi ko non be biata ibe jigi di don qaidaaji be bi man wahada kala goti din do Allah faqad alhada o sandulini man wahada faqad alhada yaani ko formule mabbe ko yaani ko mbien ko formule mabbe ko qaida ko regla mabbe be bi man wahada kala badda tawhid goti inda Allah faqad alhada o sandulini yaani man raa anna hunaka rabban wa marbuban wa aabidan wa ma'budan wa khaliqan wa makhluqan faqad alhada wa dalla be bi staytan neden yiya ko enen ko honno sharia yiri enni alay sagu jiyen rabbu ene wodi rabbu ko Allah tan ene nangirden wa marbuban e laamaado ko enen kala ko wona Allah ko marbub ko hunde jeyande ko Allah jeydum wa aabidan kala ko wona Allah kala ko wona Allah yaani ko dewo Allah wa maabudan kala ko yaani ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kanyum taw woni dewedo wa khaliqan ala taqdisuna Allah wa makhluqan goddo kadi ene wodi ko tagaado be bi kala jogido dido mijoji kanyum faqad alhada wa sandulini wa dalla o majji be bi li anna alwujud sabu godal indahum do mabbe wahidun ko gotal kambe wa godal tawhid fis tawhid to bangi mabbe godal gal ko gotal hunde de ko wotere ala ko serdi dum yaani rabbu e marbub foko ko gotum yo hunde de yaani Allah ita gore mum fof gotum kambe ko dum be nangi fa tawhiduhu min tahsilil hasil be bi yaani li'anna alwujud indahum wahidun fa tawhiduhu wotidin dum min tahsilil hasil be bi sawi ada wotidin dum way ko mbiya be bi sawi ada be bi ko tawhid meden on wayni ko min babi tahsilil hasil wiide ene gasnino ko hunde gasnde wiide ene gasnino ko gasi yaani mbarisa tahsilil hasil yaani kanko laaf makko nani do hore makko o wona yilaade dum omo wi'a omo jetta gede goddo mo wada hore makko he dalun kanko ko deja ko wona hore makko nan hen woni walla tan hunde ne ganduda ko ndewo hebi ha halji ha halji o rutti kedo wiyo totti dum hunde ne ganda ko muayyam hunde toddinde yaani deftere makko neddo tottamo deftere makko ha halji o wi o rutto wi dum ko tottam deftere ay dum non ko min babi tahsilil hasil ibnul arabi hatimi al hatimi o wi ibnul arabi al hatimi o do allazi taqaddama zikruhu fi kalam sahibir rimah mo ganduda sahibur rimah o haali dum o do ibnul arabi o yodo ibnu arabi mo ganduda sahibur rima halidum e defter rima he
mo wino hoydi maadi ene maha tuufeje kanye tuufeje kalis ha heddi tuufeje didi kanyum sikki kanyum haaje ha shagal dum yenanaka yenana wonde wana kanyum be bi e ko sekti jani fuli wonde don fuli wonde de don tuufeje e maadi ndi ko manki ko sa odo ibnu arabi batnodo triche e hala nelado watti dum ko koydol mudum walla to wana ibnu arabi kadi hali ka don halto kadi ko kambe takki dum enen gandi kambe kam ko be takkobe eyi oro ibnu arabi ma o wi oro ibnu arabi gardino non halamum o wi min mashahil mu'taqidin wahtal wujud ibnu arabi o do ko chandal e fibde fimde wahtul wujud o fi zalika yaqulu fil futuhat o ma hala kanko ibnu arabi e der futuhatul makkiya deftere makko wi'etende futuhatul makkiya o ma hala hen eden moli allah o mo haale hen musibaji makko kanko o do ibnu arabi hatimi o do ibnu arabi hatimi o mawni ko ga andalus gaga espagne ga o liggi ton o liggi may administratif cangal dum o rafa ndeno rafa mo o woppi ligge o yehi hankade wonti soufi anke o yehi o fay siri o jodo yi ton o do ibnu arabi o yimi e jimdi wahda tul wujud wiide godal gal ko gotal yimbe allah e tagoji mum foko gotum eyi o wi o haali ɗo o wi al abdu rabbun war rabbu abdun ya leyta shi'ri manil mukallif in qultu abdun fa zaka haqqun aw qultu rabbun anne yukallaf o wi o yaqul fil futuhati o wi futuhati innal ladhina abadu al ijla ma abadu ghayra allah eyi ko adi fo eɗen paye jimɗi ɗi holko firti o wi ko al abdu maccuɗo Allah o rabbun ko Allah war rabbu kadi abdun ay hay Allah kañumne ko maccuɗo eɗen mooli Allah kaɗo haala bandiraɓe firti ko hunde nde foof wootere tan hunde nde ko wootere eyi la rabba wala marbub o wi ko ala fo jeyɗo e jeyaɗo woodani fof gotum tan eyi al abdu rabbun o wi Allah ko maccuɗo ya njalum wiide o yal abdu maccuɗo Allah o rabbun ko yani ko Allah war rabbu kadi abdun Allah kadi kañumne ko maccuɗo yo tan wiide Allah ko maccuɗo eɗen mooli Allah oɗo eɗen gandi oɗo wadde ɗum waɗi julɓe ɓe ɓe mbaɗimo ko keefeero e dennangal salafu salih en laaɓɓe cerɓe ko ɓe keefuriɗini oɗo ibnu arabi so wona noon suufiyankoɓe ɓe haqqillaji mumen mbaklita ha kaanga haɓe kanɗin ɗumen kamɓe koyno maɓɓe kanko ibnu arabi ene abou yasid il basɗami en suufiyankoɓe ɓeɗo ɓe kanɗin tan ko ɓeɗon donki faamde haala maɓɓe ka hay ɓenne kadi kala hen mo allah faamini ene ɓilto ene yalta e maɓɓe o wi al abdu rabbun jiyaɗo allah o ko allah war rabbu kadi abdun allah ne kadi kañumne ko jiyaɗo o wi ya leyta shiri hanino gandalam eyi manil mukallif hol deftowo o wi so wiyama noon allah ko so wiyama maccuɗo allah o kañum ko allah wiyama kadi allah kañumne ko maccuɗo ei eɗen gandi ɗum ko hunde wootere wadde hay goto maɓɓe fotani deftude goɗɗo on sariyaji kanko ibnu arabi o ɗo ɓe jaɓani sharia ɗum waɗi koɓe mbiyata ko kamɓe e suufiyankoɓe koye maɓɓe koɓe mbiyata han kadi wo eɓe ndewa allah eɓe ndewa allah hankadi ha ɓooya hankadi soɓe gaari e martabaji fana hankadi haɓe mbiya kamɓe hankadi ɓe gonti allah ɗon hankadi hunde maɓɓe fof ne dagi joom en ne mbawi resde rewɓe ɓe ganduɗa ko jiiduɓe yumma e baaba joom en ne mbawi resde hay wandiraɗumen rewɓe hay wandiraɗumen rewɓe ne mbawi resde kamɓe ɓeɗo ibnu arabi en ɓe karminani neɗɗo resa bandum debbo eyi ala ko haali noon resde rewɓe rendina walla ɗuma kamɓe ɓe mbi ko sariyaji ɗi foof koɓe ɗuminunɓe ɓe mbi ko hay julde nde hankadi ne fukko e neɗɗo so pala pelni ko neɗɗo ne juula ɗum waɗi o wi ga enne ya leyta shiri hanino gandalam hanino jimri am hanino mi andi manil mukallif o wi kanko o ronki andude hol porɗo hen deftude beele ko enen poti deftude allah takali fuji yo juulu yo hooro walla beele ko allah foti deftude en takali fuji yen juuli en koor yani ɗum ɗo istifham o ko inkari ko jedduɗo wonde allah fotani deftude en yen juulu walla yen koor yen ɗum ɗo ko ɗum ɗo ko min baabi inkari takalif yedduɗeɓe takalifuji jomiraɗo ɗi deftata yimɓe
ɓe mbi sabu yimɓe joomiraaɗo fof gootum wujudu o ko wahid alwujudu wahidun eyyi woni hen tan ko ta addud kono alwujudu o wahidun ko gueɗe ɗe ko limtinde tan kono gootal ngal ko gootal o wi noon en ɓultu abdun o wi so tawi o wi oɗo ko macciɗo fa zaka haqqun so wi oɗo ko macciɗo fa zaka haqqun so wi neɗɗo oɗo ko macciɗo fa zaka haqqun aw ɓultu rabbun walla somi wimo kadi somi innirimo kadi ko Allah anna yukallaf holfo no deftirte o wi so tawi macciɗo Allah o innirama ko Allah hankadi takalifuji mbaɗɗatako ɗum wa yaɓulu filfutuhat omo haala kadi kanko ibnu arabi e futuhatul makkiya o wi inna allazina abadul ijla ma abadu gayra llah o wi ɓeɗon rewnoɓe gaari e waktu annabi Musa ɓe samiriyu waɗa ɓe joomiraɗo wi samiriyu nangi e cuɗaji mumen yahudiyankoɓeɓe koɓe jogino koɓe kanñeji mabɓe ɗiɓe jogino ɗiɓe gittuno misra nde ɓe jeehi hankadi haaɓe tacci maayo Allah rokkiɓe nemaji taccude maayo ngo ɓe jeehi hankadi haaɓe goɗɗoyi ɓe jii yimɓe ne ndewa gaari ɓe mbi Firawna yo ɓe mbi ala samiriyu ko samiriyu homtuɓe samiriyu wiɓe yoɓe gaddu kanñeji ɗi waɗana ɓe gaari tawa ɓe ndewa gaari ndi eyyi saabu yoɓe gaddu kanñeji mabɓe samiriyu noon ko artiste bawɗo haynude kanñeji e ɗumnine hayni tafi hen gaari waɗi hen gaari kanñe eyyi wiɓe yoɓe gara ɓe ndewa gaari ndi saabu annabi Musa hay kañum gaari ndi ko Allah mum hay kañum ne foti rewde ndi ɗon gaari kanko ibnu arabi noon ibnu arabi alhatimi o wi wonde omo haala e futuhatuji makki futuhatul makkiya deftere makko wiyetede futuhat o wi inna allazina abadul ijla ma abadu gayra llah ɓeɗo rewnoɓe gaari yimɓe samiriyuɓe samiriyue ɗoftinoɓe mum hen ɓe o wi ɓen ala koɓe dewi sowna Allah saabu neɗɗo wawa rewde hunde ko wona Allah kala ko neɗɗo rewi ko Allah wa kadhalika abdul karim jiili fi kitabihi al insanul kamil oɗo suufiyanki biyeteɗo abdul karim jiili deftere muɗum wiyetede al insanul kamil wa ibnul farud e oɗo ibnul farud fi diwanihi e diwan jimiri muɗum ibnul farud oɗo ne yima jimiri bondi kañumne kadi ko jimiruji ɗi ganduɗa ko ilhad candallagal bongal no ibnu arab ko almudo ibnu arabi oɗo ibnul farud wa hadhihi al aqidatu muqaddasatun fi kutubi tijjaniyina o wi ay nde ɗo fimde watul wujud konde fimde laɓɓinande e bangue tijjaniya fanauzu billahi min addalal yallah dandu ene majjere eyyi ɗum ɗon noon o fandi hen tan koɗo seeko tijjani haalata ne wiya wonde fa kullu abidin aw sajidin walaw li gayri llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillah haw haali haw wi hen caggal ɗum walaw abadal asnama awil awsana man abada ha hay sinno dewo sanamuji e wasanuji rewi ɗum fof ko kala jomum ko rewi tan ko Allah eyyi ɗum woni al insanul kamil saabu joni kanko seeko tijjani o nangguiri hoore makko ko neɗɗo timmuɗo yani ko neɗɗo mo ala défaut neɗɗo mo ala ayiba eyyi o wi walillahi darrul imam mouhammadou bun ismaila sanani o wi kawise coñcugol gandal oɗo gorko biyeteɗo yani imam mouhammadou bun ismaila mo ganduɗa ko sanani yanke sana'a el yamano jeeya is yaqulu fi daliyatihi omo haala e daliya makko o wi omo haala e daliya makko omo yima kanko oɗo gandu o wi wakfur ahlal ardi man zanna an wa akfaru ahlil ardi man zanna annahu ilahun man zanna annahu ilahun ta'ala allahu jalla anil niddi o wi wa akfaru ɓuri fof hefuridde ahlul arde e yimɓe wonɓe leydi ɓe man zanna ko on cikkuɗo annahu kañum de ilahun ko Allah kala cikkuɗo hoore mum ko Allah o wi ko on ɓuri wonde keefeero e leydi he
تعالى الله وي سنيما الله جل جميرادو موني اني ندي غاغا يعني جيرادو وي واسا ابو بكر الاسم ان يكون لم يريد هذا المعنى وي يا منون تو ابو بكر الاسم اودو تو كنيم فانداكي هن اودون معنى ميدن نون الثالثه تربيجو قول المتكلمين ko haalobe be kongol haalo mutakallimina en be bi waliyullahi man kana atiyan bil itiqadi sahih al mabni ala dalil be mutakallimina en be woni filosofuji di be en kadi o wi bi ko woni waliyu allah ko kala neddo yani kala neddo waliyu allah ko jogido fimde sellunde taw fimne de ene maha e dalil o wi az-zahiru anna al-mutakallimina yuriduna bid-dalil ad-dalil allazi yusammunahu aqliyan ka dala'il al-mu'tazilati wal-muta'akhkhirin min al-ash'ariyyati o wi bedo mutakallimina en o fandi hen ko falasifa ko be filosofuji tam o wi ko be muyi hen do en hal mabbe be fandi hen wonde kala woni limanagal ko jogade fimde moddere e bangi dine ta fimde de ene maha e dalil o wibe do be fandi dalil o ko dalil mo ganduda mo be inni so dum dalil akli dalil to bangi hakille to bangi tan hakille kambe ko bangi hakille e fande dalil o wana dalil nakli o wi ka dalailul mu'tazilati ko ene be do mu'tazila en wal mutaakhirin min al ash'ariyya mu'tazila an ash'ariyan qabi fa innahum yaz'amuna anna man arafa allah ta'ala bid dalil an naqli min al kitab was sunnah huwa muqallidan huwa muqallidun be bi kala gandudo allah ga andiri allah ko kala neddo gandudo allah subhanahu wa ta'ala e dalil naqli taw ko e dalil e gaado e deftere allah walla e gaado e sunna nelaado be bi o do ko muqallid ko nyemtindo وقد اختلفوا في ايمان المقلد على ثلاثه اقوال كم به دو معتزله ان اشعريان كوبه يونن ابي لورنديري ايمانا قال مقلد ندو مو في شفري داني مقلد جتودو يعني ايمانا قال مودوم اندي الله تو اندي الله دليل اكو اغا كتاب السنه دي غاندي كو دون كو سليكو kono kambe wonno ko be onyibe ko majjibe be cali dum don be jeddindiri hen non kambe koy mabbe be pecci kadi be mbadi fedi pecce tati al awwal innahu kafirun la imana lahu wada mabbe wiibe o do kay kanyum ko kefero bayro andiri allah ko to bangi tan dalilaji gitta e qur'an e sunna on wona e hakkille makko be bi o don ko kefero ala imana gal والثاني انه مؤمن عاصي وانا كتبي بالا وتنبيه كوب هيفر بالا بيتن كوب جول بكون نون كوب ووف بي والثالث انه مؤمن غير عاصي بتقليد بيبيكو وتربي بنون بي وند كو جومن كو جولدو او كون وانا غوف بسبب بند ود نيمتندند وهذا من اعظم دلالهم دم دو جيا كو بوري مونوده اي ماجيره مابي fa inna sahabati sabu sahaba ridwanullahi alayhim ay beluy allah yo wonum men wasalafus salihin be do min at-tabi'in be ja ko ummarade tabi'in ko tabi'in an wal a'immatul mujtahidin almamebe kadi tinnibe be do lam yaksiru be dabbidinaki ala darhi ilmil kalami wa nabzihi be do hilay salafus salihin haye tabi'in an haye يعني أئمة المجتهدين أن كون مالكي أن هنا فيهن شافيهن بدو باب علم الكلام أو بمبرلي ما دمتو فيبلي علم الكلام أنا بنجي دين بمبرلي ما دمتو بل حرموه وجعلوه من أكبر الكبائر بدو متكلمين أن هاللوج من لما دي كهون ده حرمنا عنده كهون ده كدي كهو بمونو ده بكروج قال ابن عبد البر في كتابي جامع بيان العلم وفضله
ay mbiɗen Ibnu Abdul Barri, Ibnu Abdul Barri eɗen gandi oɗo ko almudo Imam Malik, e gando kadi no fewi gando Qur'an e Sunna. Kanko Ibnu Abdul Barri o haali e deftere wiyetende Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Deftere nde wiyete ko Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, mana suhu o haali ko woni iyal muɗum qala Yunus Ibnu Abdullah Ala. Oɗo biyeteɗo ni o wi Yunus Ibnu Abdullah Ala wi sami'tu Shafi'i minani almami Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i ene wiya yawma nazarahu Hafs al-Fard, oɗo biyeteɗo Hafs al-Fard jeeya koye imma e mutazila en walla koye mutakallimin en. Qala o wi qala li ya aba Musa, ehe maɗa aba Musa, la yalqa Allah azza wa jalla al-abdu bi kulli zanbin ma khala shirk ghayra ma khala shirk khayrun min an yalqahu bi shay'in min al-kalam. Wi onani Imam Shafi'i ni wiya nda waddi munazara e Hafs al-Fardi wi ya aba Musa, min de andu min o wi nde neɗɗo hawrata jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, nde neɗɗo hawrata jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ene waɗi kala bakkar tawa ko bakkar bakkaruji ɗi fo o waɗi kono noon wona shirku billah ala hen. O wi ko ɗum de ɓuri moƴƴandemo kanko Imam Shafi'i nde o hawrata jomiraɗo wonde de hunde haalde haalaluji ɗi ganduɗa lagat samitu min Hafsin kalaman, ɗiɗo haalaluji ɗi o nani oɗo biyeteɗo Hafs al-Fardi o. O wi haalaluji ɗi o nane muɗum filosofiyagal ngal nane mum ngal, o wi hay o hawra jomiraɗo taw omo waɗi bakkatuji ko wona sirku billah, ɗum ɓurenimo o hawra jomiraɗo omo haala ɗin haalaluji. O wi lagat samitu min Hafsin kalaman la agdir an ahki, min de oɗo Hafsi mi nane makko haala, mi wawa ni reftade e makka. Wa qala Ahmad bun Hambal rahimahullah, Ahmad bun Hambal wi innahu la yuflahu sahibu kalamin abadan. O wi neɗɗo ko neɗɗo philosophe maletake ha abada. Wala takadu tara ahadan nazara fil kalami illa wa fi qalbihi dikhlun. O wi a ɗeɓa ha aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa ene himmiri ha feere philosophie, so na jiya e ɓernde muɗum dikhlun hunde wada ko natte ɓernde mum. Wa qala malikun, Imam Malik wi ara'ayta in jaa'a man huwa ajdalu minhu a yada adinahu kulla yawmin li dinin jadid. Imam Malik wi mbeɗa a yi habram ara'ayta habram in jaa'a man huwa ajdalu minhu, so tawi ɓurɗo wawde yeddodirede e weññodirede ari est ce que kanko ma o ɗaccu diine makko kala ñalawma sababude diine keso. Imam Malik yiɗi wiide ɗo joni kamɓe joom jadal en ɓe, kamɓe philosophe uji ɗi, ko so tawi a continue haalde maɓɓe ñande fof ma dañ diine keso. Wa nuqila mislu zalika an abi hanifata kadi haale maɓɓe ko way noon, wa sa'iru a'immati salafi ɓeɗo fof kaale maɓɓe ko way noon. Riwaya jimol makko ngol noon e daaliya o ɗagol kitabe l islami tahqiq. Qala Abu Umar o noon wi Abu Umar wi ajma'a ahlul fiqhi en, woni Abu Umar ko almudo ko Ibnu Abdul Barri woni Abu Umar. O wi ajma'a ahlul fiqhi, yimɓe kureji fiqhu wal asar e kabaruji hadis min jami'il amsar e dennangal gure, kamɓe fo ɓe kawri wonde anna ahlal kalam, ɓe kawri wonde
yimɓe philosophe uji yimɓe mutakallimina en woni philosophe uji ahlu bida in, kamɓe koɓe kamɓe koɓe yimɓe bidi iyankoɓe, wa zairin koɓe yimɓe oñare. Wala yaudduna wala yuadduna indal jami fi jamil ansar fi ɗabaqatil ulama, o yiɓe limtataake e yimɓe annduɓe diine l'islam fi ɗabaqatil ulama, wa innamal ulama ahlul asar wattafaquhi fi, o wi wiyete annduɓe ko fa ko ɓen ɓe ganduɗa en toppiti ko wayno batte gandal hadise e fiqhuji, wa yatafadaluna fihi bil itqani wal mizani wal fahmi, jomumen ene ɓurodira hen e bangge yani ñeñude e bangge wal mis wal faham e faltade e famamuyji. Summa rawa abu umar bi sanadihi, caggal ɗum oɗo abu umar yani no wiyeteni ibnu abdul barr o habri bi sanadihi ila abi huwaysi min dad al basri al maliki قال في كتاب الإجارات من كتابه في الخلاف قال مالك لا تجوز الإجارات في شيء من كتب الأحواء والبيع من كتب الأحواء والبدع والنجوم. وإن دفتره مالك إمام مالك في دقاك الإجارات حسد في شيء من الكتب yani hastude defte jaggude luwa defte tawa ko defte belaade e defte bidaaji wonnu juum, walla tawa ko defte ɗe ngannduɗaa ko defte wiyooɓe munajjimiina en wiyooɓe ene nganndira ganndal mbirnide e koode. O zakara kutuban summa qaala wo kutuba ahlil ahwa, o haali defte keewɗe caggal ɗum, haali heen defte yimɓe belaaɗe, wol bida innda ashaabina hiya kutuba ashaabil kalam, eeyi o wii wol bida innda ashaabina, o wii kamɓe so ɓe mbiyi tan defte bida ko hiya kutuba ashaabal kalam, ko yimɓe haala ɓe mutakallimina en minal mutazilati ummorade mutazila en wa gayruhum eko wona kañum en. O wii wa tufsahul ijaratu fi zalika, so tawi neɗɗo hastino defte maɓɓe ɗe, ɗum ɗon so tinama koko firtete gaala wi woko sabu ɗeɗon defte koɗe bonnoje haqqillaji way kono philosophie ni tan ɗen nganndi ga enne ko hafeere janɗeele ɗe ngannduɗaa ko pharmacie ji ɗe ko philosophie o woni ko philosophie o woni elmul gaybi maɓɓe, ko philosophie o woni han kadi ganndal ngal ɓe ndewat tan ɓe mbiya han kadi nde ɗo huunde hay goto waawa ɗum déterminé, hay goto waawa anndude ɗum. Wa kazalika o wii kutubo alkansa e binnu juum, o wii o wi summa qaala wo kutubu ahlil ahwaal bida innda ashaabina hiya kutubu ashaabil kalam min al mutazilati wa gayruhum, eyi wa tufsahu zalik. Wa kazalika o wi kutubu al ansaa'i bin nujum, o wi e ɓeeɗon ɓe ngannduɗa ko wiyoɓe tan ene kaala e koode, wa azaa'im walla defte ɗe ngannduɗa ko dabo azaa'im woni wa azaa'imil jinni, e defte ɗe ngannduɗaa ko moolurɗi jinneeji yaani ko dabooji ɗi tan, ko wayno defte samsam en, ko wayno defte lasraari ɗee tan. Wa ma asbaha zalika, ɗee ɗoo fof kanko imaami maalik o wi wonde ɗee ɗoo fof so tawii neɗɗo hay sinno neɗɗo hastu ɗum hay so a luu ɗee ɗoo defte koko firtetee, so tinaama koko firtetee par ce que defte bonnooje. Eeyi wa qaala fi kitaabi alshahadat, o haali e deftere wiyeteende alshahadat fi ta'wili qawli malikin, e tawlude konngol malik, o wi laa tajuusu shahadatu ahlil bida, seedaaki seedam dagaaki seedam faagal yimɓe bidi iyankooɓe, wa ahlul ahwaa'i yimɓe belaaɗe, ɓeen seedam faagol man jaɓetaake dagotaako. Qaala ahlul ahwaa, o wi yimɓe belaaɗe ɓe innda malik ɗo, imam malik ɗo, wa saayiri ashaabinaa e denndaangal wondiiɓe amen, so a nanii tan eɓe mbiya ahlul ahwa hum ahlul kalam, ko ɓee ɗoo philosophe uji ɗi, eeyi fa kullu mutakallimin faho min ahlil hawa, kala ɓee ɗoo haalooɓe philosophe uji ɗi ko yimɓe belaaɗe,
wal bid'a ko be yimbe bid'i yankobe ash'ari yanfuti non jomum ko ash'ari yanke kana lahi aw ghayri ash'ari walla wana ash'ari wala tuqbalu lahu shahadatuhu fil islam abadan hay sedam fagal mabbe jebetaaki wo yuhjaru kambe foti ko hiideede foti ko tikkaneede wo yaddabu sa wa feuntimam kadi ala wayne hedebe kadi nahabe ala bid'ati e sababu ne bid'aji mabbe fa inta ma da so be kontini hen be tiidi ko e ala ha mudum istutiba min haabe tubne so be jegge force be nawata alma mabbe tubne inta ha min hu bi lafzatihi bandirabe wona o joddi non kewdi eden kanado wal ilmu inda allah wa radd ilayhi aslam ma tawfiqi illa billah li tawakkaltu ilayhi unib bandirabe gonden tan de ko wallondirde gonden ko wallondirde jeewi tan tan ko ko winda jeewi tan ko hala ko halira ka de dalilaji ko halira e dalilaji ko hala e bindul ko dum taw woni diine meden diine men ko bindu ko gandal e gollal ko bindul andude e famde ko dum woni diine neddo fotani jabdi wiyede loknir gite ma ngara ndewa am dum don adda tan ko cedele wadi laabi soufiyan koji kewdi be dokkata wirduji mabbe di tan ko yimbe majjube tan be dokkata wirduji di ayata de be dokka andube andube kay en hanirini kala gando kay mabbe dokki andu kay majjere nan e mudum woro feccu sikkini kala so tawi de majjere ala e mudum tawto eden moli Allah tawar ko fimde wahdatul wujud de tawar ko jomne gomdin dum kam ay non bandirabe ko ba tawfiq ya in urid illa lislah mastada'tu muyden hen tan ko mojjere ma tawfiq illa billahi li tawakkaltu ilayhi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.